weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ndulumaji dembe ndulumaji funeɓe ɓokki sabbundu carngale ciibeje mbahna dow mbahna lesa ko on waktu yoni ha to sincumbali duɗala ceerno sall e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal ha hande haalane jokki wonande ngaalu dirtinagu taw koye boñ haɓade ñaw biyeteɗo covid-19 société civile ene erima hoorejo leydi ndi so tawi ala golle mantiniɗe baɗaɗe hen ɗo e aljuma paaɗo koye booli dakar ɓe jippoto to leydi mauritanie jillu hoorejo leydi ndi to wuuro nouadibou ɗum ko guila hanki hande subaka fawi hayre ngam yaltinde wuuro ngo e ɗom kan jarmum ma tolno 32 milliards taw koye maayo bulle noira to leydi mali c'était timmuɗo mo leydi ivo côte d'ivoire e gardugola jagorɗo konu woni tene ibrahima watara ɓe hanki ɓe jettima toon to bamako lamorgo leydi ndi toɓɓere nandiral ko artirde kaldigal hakkude e galleji lamorɗi ɗiɗi ɗi ko fate banggue 49 koningue mo leydi côte d'ivoire nangaɗo to leydi mali ene gasa gueɗeɗe kala ɓoyata rewa lawola to leydi guine konakiri ko rewɓe ɗiɗo mbiya teeɓa e nder commune mo koya e nder konakiri e hoore mum ɓe nanguira ko temedde ɗiɗi walla mbiyen ɓe nanguira ko temedde ɗiɗi kilo taw ko drogue huuɗo bon koko kabruji men manamen ha to côte d'ivoire togo ma jaha to rwanda rd congo cameroun ha toon to paris fisiat musɗo ha yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittal men ma en jaha to afghanistan états unis de amérique kami russie ha to ukraine musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen docteur Djibiso safriyanke wittiyanke mojjomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena docteur Djibiso safriyanke ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli omo tintina dendagal bandiraɓe taweteɓe nder leydi mali kala wonande ceerno makko janguinɗomo balluɗomo haw witti leɗɗe haw wawi safrude ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli kala woni professeur alhaji habibou kone grand guérisseur international mo ganduɗa ene jogorno rokkede jeenari ñandeno gasi joynduɗo hen lewru ngol ñalngu dirtinama taw jeeyi sababu dirtingola nguɗana ñalngu ko ɗannungal oɗon jagorɗo jogornoɗo wadde oɗon ñalawma docteur Djibiso ene andina dendagal bandiraɓe mali e ko taari mali kala on ñalawma so tawi toɗɗama humpata hay goto docteur Djibiso safriyanke ngana ko wayno fibron kiis nem hémorroïde prostate nonne kadi gonduɗo e ɓuuɓri kayɗe musoje keeceji musoje koye musoje neɗɗo ɓuutowo cimmiɗo ha ngani mum wahliti mo seyɗani hanɗini donkuɗo ɓesnude gonduɗo e dabare foode docteur Djibiso ene safra docteur Djibiso ene andina dendagal bandiraɓe kala base makko tawete to weeli ngara ene golla ene tawe ɗona sohna Aminata so tawi noon ko keedira tawete ɗona ko sohna Nabou Ndiaye so tawi ko noksoɗa tawete ɗona ko musidɗo makko biyeteɗo Makka Bana walla mbiyen Makki Bana sa yiiɗi jokkodirde docteur Djibiso beele mbawa humtodirde makko haaju mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 34 83 26 89 walla mbaɗa 31 27 79 57 so tawi noon ko numéro makko whatsapp mo leydi Mali mbatta ko 70 85 72 47 on numéro noon woni whatsapp makko ceerno Djibisi ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safruji fina tawa ceerno Djibisi joom lasarari laaɓaɗo ƴeewgal saarukimo indema e inde nene ma o haalanma kala caɗele ma ha cikka elle ko onon gondi
ceerno jibisi joom istijab laaɓoɗo kuɗola guittowo humre to banggue dañala kono ne kadi cattoraɗo dewle joguiɗo caɗele kayitaji guilay ɗanle ha tente on jeeyowo kala ceerno jibisi ne witti leɗɗe cafroje ko fate banggue kiis fibrom dogam cité kono ne kadi gonduɗo e erni e morita ha tenti noon on joguiɗo cholestérola kam yoga e ñabboji cuuɗotoɗe nder ɓalli joguiɗo caɗele goragu jawɗo yiitade hoore mum donkuɗo ɓesnude sa jokkodire ceerno jibisi mawo haalani hen ko laaɓi ceerno jibisi ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen lekki gooti ene safra kene tolno e sappo e tati rafi lekki gotkiki ene safra kene tolno e sappo e jeetati ha jeenayyi rafi so tawi noon koye fannu tataɓijo o waddete koye gawri samme walla ni gawri suuna sa waɗi no wiiri ni ma yiito hen hoore maɗa safranma ha sappo e jeenayyi rafi kala ceerno jibisi holto tawete hande omo tawe to ɓernde Fouta woni Wourossogui yaltirde Wourossogui faade ogo sara guenale Wourossogui ɗo ko ɗon ceerno jibisi tawete so tawi noon koye fannu ƴewgal ko fate banggue listihar ceerno jibisi kala gonɗo e nder leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko temedde nayyi mbuuɗu ɗum ne kadi mbaɗata ko Wave walla ni Orange Money so tawi noon gonɗa koye leydi Mauritanie ko ujunere uguya kala mo wonani eɗeɗo henna leyɗele ceerno jibisi ene yarliti ƴewande jomuma sa yiiɗi jokkodirde ceerno jibisi ha mbawa neldudemo o ƴewanma listihar maɗa mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appela mbatta ko 78 163 24 82 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp leydi Mauritanie 00222 47 22 80 84 so tawi noon koto noksoɗa base makko ene tawe to nette ka woni ɗon ko musidɗo makko ceerno Alassane Sy mbatta ko 36 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ceerno jibisi safriyanke ngana fulɓe mbi kala ko ɓooyi juuti Allah ne wela gonga ne tawa gorel tayya hewɓe ceetima gila tan nani gorel tayya mbatti yarde ɗuma ji hen nafoore mawde no feewi ɓen yanoɓe ha tuƴi natti wawde yaade jama ni juma ni jokkoyde enɗama hewɓe hen kolliti mbatti yarude koyɗe mumena gorel tayya ko kawisaji mawɗi ko lekki iwrekento koridinoro way kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an joguiɗo caɗele AVC karƴaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru ɓandu musoro jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiiɗi hebde site internet mo gorel tayya janggana hoore maɗa mbatta ko www.goreltayya.com sa yiiɗi hebde tongoɗe gorel tayya woto woɗɗo joni joni so tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkodirta koye Mamadou Ngayda mbatta ko 00221 77 128 23 46 so tawi gonɗa koto leydi Mauritanie jokkodirta koye Boye Niassa mbatta ko 00222 47 85 20 96 so tawi gonɗa koto Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sokaral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 00 336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafroɗena gorel tayya kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe,
Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawnde nogase tati bowte hitande ujune ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon larde natti mon ɓosoje ko musidɗo mon Seydou Abouba ceerno Habous Diallo gardiɗo fedde heblo sukaɓe Afrique imam ratiba juma mo wuro Kidira ene yetta ene jara dendagal bandiraɓe États-Unis de Amérique naɓe kala ɗum ko jilluma ko ngo waɗi toon hande onon omo tawi to New York omo yetta omo jara woni Columbus naɓe kono ne kadi Memphis naɓe kamene wonde Cincinnati naɓe hayo ɓen kala omo jara ɗumen jarore timmude kala hen ɗo arno omo yetta dente taweteɗo ɗon guila e jatigueɓe hay almameɓe hay nayiɓeɓe kala hay dente e dendagal bandiraɓe musidɓe arnoɓe eɓe garano kala eɗo dañno yettade eɗo dañani yettade kala omo jara jomumen jarore timmude omo dono jomumen omo andina kadi dendagal bandiraɓe kala hande o omo tawi to New York omo ɗon balɗe haade makko artude nder leydi Sénégal kanko gardiɗo fedde heble sukaɓe Afrique dogowo koyɗe jaam hakkude yimɓe moƴƴo taw kadi ganduɗa ko basitoɗo yimɓe faade moƴƴere kame jangde e neware kala sa yiiɗi jokkodirde ceerno Habous Diallo noon ƴettata ko tonggode makko WhatsApp mbatta ko 77 554 75 à 54 kabruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal gila tan Cour des comptes yaltini wonande ngalu habtirtengu ñaw biyeteɗo coronavirus koko dirtina ñaama gila nden haala koko heewi gila ɗo kala ɗo garɗa e jayndeli hay nokkuli kala ko ɗum woni ko haalete FRAPP France dégage hanki ɓe mbaɗi batumaɓe ɓe erima hoorejo leydi Sénégal ko ɓuuri yawde yaccade nde ummontoɗe ɗo henna gueɗe ɓe dokkiri noon ko toɓɓe tati haade jetti nayyi toɓɓere adide ɓe kolliti ko ɓen taweteɓe oɗon fannu kala nde ɗaccitta golle mumen walla guitte ko ɓuuri yawde toɓɓere rewde hen ko nde ɓe ndewinte ɓe nangue kuule paye mabɓe toɓɓere wonde ko nde catal darnete taw kadi ko rewintoɓe ɗeɗon kuule so tawi noon ɗum laataki ñan capantati woni aljuma paaɗo koɓe jippotoɓe booli ngam hollirde hen mette mabɓe hoorejo leydi ndi kañum hanki batu jagorde holliti tinano ɗum kono kadi oɗo saaha erima hoore jagode leydi ndi ndeɗen toɓɓe ɓurata yawnade ko yacci beele ɗen gueɗe kala deftine lawola ɗum waɗi hande ko yerdete ataye yogay booli hay nokkuje nder leydi ndi Sénégal kala ngam teskede oɗon boñ koko dirtina taw kadi wona koppareje seeɗa ko koppareje ha wayno leydi mawɗo leydi ndi Sénégal hanki yuɓɓini batu jagode ɗum ko caggal jillu makko to États-Unis de Amérique Japon ha toon to Turki ngon jillu hanki noon wo holliti altina paaɗo nogase jeegom nduɗo hen naleru ko ñalawma férié woni foftorde ɗum noon ko caggal iwede e julde Noël woni julde Isa yankoɓe taw kadi ganduɗa hawroyta koye altina ngol watti lawol ɗimowol gila tan 2016 mawɗo leydi ndi yuɓɓinde Noël taw kadi ganduɗa ñande alet ɓenni woni altina rokkirede taw ko journée férié taw kadi koye foftorde gonɗa ngol watti lawol ɗimmola kanko mawɗo leydi ndi Sénégal omo tijja to Tambacounda jeeyi sababu pelle kewɗe to Tamba e diwan mum kala enen dendina ɓesguji Tamba kamen région Tamba mo oriental kala beele kadi ɓe mbaɗa jaɓɓugal payodingal juɓɓugal gam jaɓɓade mawɗo leydi ndi Sénégal jogorɗo wadde toon batu jagorɗe mum nogase jeetati ndu lewru nogase jeenayyi ko ñalawma gaynaka wonande finoɓe e nder leydi ndi ha tenti noon ɓen finoɓe toon to Tamba oriental ɓe kolliti ɓe kedata caggal e nguɗon ñalngu ngu ganduɗa ko ñalngu manggu no feewi plateforme rewɓe Benno Bokk Yakar hanki kañumen ne jaltini konngudi mumen ngam jarde e mawɗo leydi ndi no feewi e darde muɗum caggal jillu makko toon to États-Unis de Amérique ha fenma to Japon kame Turki kala ɓe kolliti ko jillu moƴƴitinde jokkodiral hakkude leydi Sénégal kame leyɗele wonande ɗen ɗe o yilli kala kono kadi ɓe kolliti darde ɓen sarɗi yankoɓe kewendi toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal
ha mbawi suɓanade wonande kuccam golle ɗen jagorɗe darinoɗe e yeeso suudu sarɗiyeji ɓe kolliti kadi weltare mabɓe mawde no feewi e ko mawɗo ndi suuɓi gam yuɓɓinoyde batu jagorɗo mum ñande no gase jeetati toon to Tambacounda e ñalawma gaynaka e uddide lawol kesol ngarɗugol taw kadi ko iwde ɗon ɗo Tambacounda fa toon to Kidira nonne kadi e uddide camp militaire juɓɓuɗo taw kadi ko ɗon taw kadi ko uddide camp militaire ɗon ɗo Goudiry taw kadi en gueɗe kala mbaɗata koye jillu faggudu mawɗo leydi ndi Sénégal jagorɗo pétrole woni Aissatou woni jagorɗo pétrole jagorɗo pétrole kanko Aissatou Sophie Gladima waɗi jillu makko ɗo ɓundu taweteɗo to Sangomar on forage noon wo dañi yillade mo hydrocarbure gam yurnitade ɗen golle juɓɓuɗe gonɗe e waɗede toon o holliti wonande jaltingol walla ɗen golle ko fate banggue golle on forage taweteɗo to Sangomar taw kadi ko jogorɗo ƴeŋñinde ndelam kuɓɓam timmuɗam o holliti golle ɗe holliti en weltare makko ne ɓosa no feewi kala temedere capanɗe jeeɗiɗi ene wayno oɗo saaha ɓoyata gueɗe ɗe kala maɗe gas ha timma journal Écho ɓe kolliti maɓe porte plainte taw kadi ganduɗa ko on dewindiɗo ko fate banggue wadde piège ha journal mabɓe waɗa piraté ko wayno jaltingol lefol audio taw kadi ko Adji Saar hakkude mum MC Niass haɗin konguɗi mbawi hande lumbade yogay nokkuji wi noon hujjiyanke mabɓe taw kadi hande ko haala ɓurka lumbade e ɗemɗe kunuɗe ɓiɓɓe Sénégal naɓe kala Adji Saar ɗum ko caggal konguɗi ɗi jaltuɗi hewɓe oɗo saaha puɗɗima jertade mbete kanko sukajo debbo ko tumno ko ne laati walla ala ko ay wonde kala ha yeeso tan ko lawola sukaɓe Sénégal naɓe juukinoɓe to Dakhla ɗum ko caggal nde ɓe ƴetti laana mabɓe yidde yaade toon to maaje kaɗe ɗe Espagne yidde natoyde to Espagne ɓe joofi koto Dakhla tawetenoɓe to camp social caggal nde ɓe ñaagui laamu leydi Sénégal consulat darima hen darde tinde capanɗe nayo tawetenoɓe toon hen capantate goho hanki giwi toon e bisuji ɓe ndewta noon koto Rosomo Sénégal gam natirde ɗon heddiɓe dañani arde woni hen noon ne gonde gañande musde no feewi ɓe kolliti hen weltare mabɓe mawde no feewi caggal nde ɓe mbaɗa e ɗiɗon bisuji ko fate banggue jaydiyanke Papa Alé Niang mo ganduɗa mbaɗaɗo mandade dépôt hande hollitama hujjiyanke makko woni avocat makko ma ɗaɓɓira on ñawowo o gam liberté provisoire beele wo ɗaccite haade ñawore makko ay wonde kala ko hande o ma en gandoy ɗum ɗo e jamma walla ni ɗo ha janggo kala syndicat national transporteur camion ngaji tedduɗi mbaɗi hanki conférence presse mumena ɗum noon ɓe mbaɗi ɗum koto jeune captage to joɗorde mabɓe wi goora kuhan ɓe kolliti wonande kene tolno sappo e tati camion Sénégal naɓe nana juuki to Diboli Mali ɗo kene wona hande balɗe capantati ene ndimdi ha teddi tene jogori ko bonde kono ha hande laamu leydi Sénégal hay konngol gotol haalani hen taw ɓe kolliti laamu leydi ndi so haalani ɗo e balɗe jeegom kamɓene koɓe natanoɓe hofgo kala ɗo camion mawɗo wonno ɓosata dirata ma lip faggundu ɗum noon ɓe kolliti ɗin camion ngaji juukiɗi ɗon ɗo Diboli Mali ndimdi ko kaɓɓirɗe taw ko Nations Unies woni loni kono haɗo hen laamu leydi Mali yamirani yoɓe ɓennu taw kono kadi Sénégal haɗo hay konngol haalani hen taw jeheten ko a toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kébé Amadou Ishaqa Kébé hol kabaruji garanɗi hen kikiɗe hande o to wuuro Ziguinchor e ko taari ɗum kala assalamu aleykum wa rahmatullah. Salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennangal hettotoɓe Weltare TV. ina wayno maire wuro ngodi hanki inere ñalawma o naati ɗo en avion makko jippito e cap o naati ɗo e Ziguinchor o waɗi convention mawɗo ina rewe makko o ari noon ha e damal marché semorɗe wonko haali e discours o wi yoɓe gandu Macky Sall tan direct o rewi o wiyani hay président o wi ko tappet ko pulɗo reedu ala ko andi bonni leydi ɗum noon woni ngol ɗo konngol correspondant men ko wawi yettinde en e ɗiɗo konnguɗi kaaleteɗi o wi noon ñande nogas e jeeɗiɗi ko innowo taliji ɗi goɗɗi ɓe namdimamo ɓe mbimo an halwar
ina wayno innama laabi ɗiɗi wiyeteno ada ko halwar Robert Sagnane woni maire nde ari wahliti wi ɗum kanjalan Ablaye Balle arti nde artiri inde halwar anne kadi holko jogoɗa wiide halwar ɗo woni koɓe namdimo jaabol mum so heɓede o wi ñande capantati e goho so tawi président de la république waɗi discours ha paari kankone ko mbaɗo discours ɗum noon yo yimɓeɓe gandu omo jooɗo ɗo ene hande o waɗa discours ɗo e nder leydi ndi e nder région Ziguinchor yimɓeɓe fof mbawa heɗade haala makko ina wayno marché Seymour kado nouvelle dey addama ha heewi kono noon kamɓe yeeyoɓe ɓe mbi ɓe donki yiide de soodoɓe yimɓe ne mbayno leydi ina gara ina jeeto kono noon jarto o wayani noɓe jiɗiri ni ose sofral ko muma wiyeteni kamɓe de ɓe kebli rewɓe ina jaaha to e kaso rewɓe sokaɓe toon ɓe nawani ɗumen ballal ɓe nawini ɗumen kadi fewte batte eɓe jangguini ɗumen toon mecce taw so jomum timmini eko wonanno e kaso so yalti ina daña ko wawi jogade taw wona wadde golle bonde ɗum noon woni koɓe mbaɗi toonde Cour des comptes dey Sar Abdoulaye Saar ɗum ɗo woni hande ko yardete ɗo kafe ha feere wiyaɓe ñaami kalis milliard uji covid 19 o ɓe mbi soɓe jinno foftinde président de la république ɓe ndibo sintude ɓe jaaɓe laɓɓina koye mabɓe ha laaɓa nde ɓe mbawa foftinde président o so ronki ɗum ɗo addanta ko caɗele président o addanta kadi ko militaji muɗum kadi tampere nde ɗum noon haalaluji ɗi hande ko ɗum ɗo yardete ɗo kafe e nder Ziguinchor e radio ji e réunion ji e garan place uji Weltar TV musidɗo mon Amadou Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fo radio Zig FM jokkodirde e Sar Abdoulaye Saar yallo ken walde jam Amadou Isaga Keɓe Ziguinchor waɗɗani Gambi kañum wondi Adama Baro oɗo saaha daɗi e kuddata pewjenoɗo ma artanin hen musidɗo meɗen wonande koddanene Abouba to leydi Gambia. Allah jarama hettiyankoɓe Weltare TV e Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ko ɓuri tengtude kabaruji men hande ko kabaru goto tan ɓe ganduɗa ko yinnoɓe nder guidde laamu président Adama Barrow pawama juuɗe fodde koniyankoɓe nayo Corporal Fadira ko on ardiɓe jaanon koye Gambia Navy ene wayno noon e wawi lawɗinde on kabaru ko biteɗo Ibrahima Sankare joguiɗo konngol laamu ngo ene jeeya mabɓe mo ganduɗa ko biteɗo Sana Fadera on woni koto Gambia Navy e Bara Touré on woni koto Yundum Barracks e Ibrahima Sano on ko military police ene wonde Jibril Dabo on kadi tawate koye Gambia Navy e Corporal Ndiaye ene wonde kadi mo ganduɗa jeeya koye State Guard Battalion e waranko officer class 2 jadama on jeeya koye Gambia Navy ene wonde ɗiɗo noon ene jiile oɗo waktu cuwa yitede taw mo ganduɗa wiyete ko Badji on koye Gambia Navy tawate e Corporal Baboucar Ndiaye ene wayno noon ɗum saabi kaalowo e konngol laamgol Ibrahima Sankare wawi hollide tan de yimɓeɓe mo kala ene wawi yaade haaju mum ɗo e nder leydi ndi ha tenki e ɓen joɗaniɓe ɗo leyɗele muɗumen to woni ambassadeur en ndeɓe mbawata yennude hakkillaji mabɓe ɓe ganda leydi men Gambia ko leydi jaam leydi potal leydi deejre ɗo kadi ene wayno hay dara taw ala ko ganda ne hulɓina yimɓe gam ya garta foof ene rewi lawol ɗo e Banjul ha to koyna ene wayno ɗum saabi ni ɓeɗo ɓe ganduɗa ko ECOWAS mbawi sudde konngudi muɗuminete gam tan wasde yonnude saabu derguidde wiidene derguidde laamu président Adama Barrow taw kadi suuɓa koye sumgoji lamɗi e hitande ujunnaje 2021 kono noon ɓe jetti ɓe jarni koniyankoɓe leydi meɗen te Gambi caggal tan nde paali oɗo kudeta ha wawani tigui latade ɗo e nder leydi meɗen te Gambi kono ɗum ɗon de tekmilani walla tan mbiyen jilɓinani ko fate jeegu e ya garta ɗo e nder leydi meɗen te Gambi saabu ɗum de teskaɓe ya kudeta waɗi de hay goto hen haɗani hay goto yaade haaju mum hay goto kadi haɗani ɗum yaade dawa jeera yaha yeeya ɗo e nder leydi men Gambi ha ñalawma hande mo kaldeteno ko jaam tan duumi ɗo enete kodde nen Abouba gam Weltare TV ɗo e Serekunda kodde nene Abouba safri ñagama yafuya kodde nene Abouba sen giwi toon to leydi Gambi paɗen ko to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Qaswani gila hankine tawe to wuro Nouadhibou wuro Faggundu ɗum noon ko yidde yurnitade gueɗe gonɗe toon gam ƴellidde wuro ngo gila e projet ji hay gueɗe goɗɗe kala gila hankinde o ari o fawi toon hayre gam ɓamtude société sinima ɗo ñiɓirde mum ɗon ɗo Nouadhibou ɗo ko wona ɗum ko kadi subaka hande o kanko mawɗo leydi ndi o fawi hayre makko adide taw ko wallidde wuro Nouadhibou ha yalta e caɗele to banggue ndiyam jarateɗama
e ngakkude toon no feewi jar muɗum ma wonoy capantate ɗiɗi milliard koppareje uguiye taw ɗum yaltoyte koto lac bleu noir ɓoyata nuwadibu ma yalte caɗele ko wona ɗum ko kanko mawɗo leydi hanki o udditi toon nokku ngarɗuɗo taw ganduɗa ko chambre froide to liɗɗi mbaɗete e yaccinde kaggulaɗe mo port nuwadibu beele kadi wonande sinim ɓuura wawde toppitade golle mum ha ɓuura yarude yeeso ko wona ɗum ko noon jagorɗo min walla min jagorɗo énergie Abdel Salam wulde Mohamed Saleh holliti wonande gollorgal bitegal sinima ɓeydi sembe golle mum e hitande 2022 gaga en hitande 2021 ɓe kolliti wonande 13 million taw koye tonne woni koɓe ƴeŋini e nder ndeɗo hen hitande gaga hen hitande yawtunde ko 7,7 million tonnes woni koɓe jaltini hen to leydi Mauritanie keddotoɗen jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie woni jagorɗo jafoɗon jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie Mouhammeda Wuld Dayi baɗɗo jilu mum hanki taweteɗo to Arabie Saoudite sifande ngam hôpital universitaire mawɗo no fewi jogorɗo ñiɓede ɗon de laamorgo leydi Mauritanie kono kadi koye ballal wonande laamu leydi Arabie Saoudite taw kadi on hôpital o nototo koye inde King Salman woni roi Salman koye inde on jogori nottade ko ɗum tigui jeeyi sababu nden sifande nde yeehi nottoyade toon to Arabie Saoudite taw kadi on hôpital ma waccate kewɗe taw koye fannuji certuɗi ma jogor tawede e nder makko kene wona 300 daɗɗuɗi ɗo ñawɗo jogori safrade jagorɗo ndema yidde mum ko ƴellide cate ndema e nder leydi ndi woni Yaya Wuld Ahmed ɗum ko jillu makko toon to région mo Tagana o dañi yettade toon to Tijkadia o dañi yettade toon to Tijkadia o dañi yettade toon ɗum ko ñalawma hanki o hakkude makko e aynaɓe o hakkude makko e remoɓe o fittaniɓe kene tolno e temedere hectare on temedere hectare jogori laatade hen ko 15 ujunere taw ko lekki tamorowi taw kadi no wawa wurnude kene tolno e temedde joyo neɗɗo beele kadi mbawa gollade hen ha ɓuura ƴellidde golle mumen ɗum noon o holliti maɓe ndewide ɗum yogay nokkuji leydi ndi haaɓe ɓuura wawde ƴellidde gonangal ndema leydi Mauritanie e kala fannuji jagorɗo kotki mo leydi Mauritanie hanki fawi hayre mum ngam mahade kene tolno e temedere établissement scolaire ɗum noon waɗi jogori wadde koye 11 état taweteɗe nder leydi ndi ɗum waɗi koto Akjuge ɗum ko ñalawma hanki o 17 koto basse oriental 7 koto basse occidental 4 koto Asaba 9 ko Gorgol 12 ko Barakna 16 ko Trarza 5 ko Adrar 4 ko Dakhla Nouadhibou 21 ko Taga nonne kadi 2 ko Guidimaka 3 ko Insiri ɗum noon koye hitande ujunaje 23 ujunaje 224 ngam ƴellidde cuuɗi janguirɗi ɗi leydi Mauritanie ha jangguin leydi ndi ɓuura wawde laatade jokkodiral hakkude Mauritanie kame leydi Mali ɓeydama no fewi ɗum ko caggal chef état de majeur général armée leydi Mali waɗi jillu mum nder leydi Mauritanie taw ko jillu balɗe tati gon jillu noon ko hanki ngo gasi hanki noon on chef d' état majeur général armée leydi Mali o dañi joɗorade e jagorɗo konu mo leydi Mauritanie ɓe jewtidi toɓɓe jaƴen fewi ɗum ko caggal nde waɗi batuji kewɗi hakkude makko e chef d' état majeur général armée leydi Mauritanie ɓe mbawi famodirde e darnude patrouille mawɗo no fewi taw ko jogorɗo tambade loydo kerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali ha ɓuura wawde sembinde wonande yangara siftinde noon ko ɓoyano jango waɗino waɗɗani kerol leydi Mauritanie taw waɗi koye leydi Mali ha waɗi koñinke goto wasi hen fitta mum taw ko to leydi Mali sen gewi to leydi Mauritanie to leydi Mauritanie keddoɗon jafoɗon no fewi alliance de l'opposition ɓe jaltini kamɓene konguɗi mabɓe ɓe kolliti laamu leydi Mauritanie achevé wonande golle mum ala kala ko yuɓɓi hen ala ko fewi hen leydi ndi ne tawe heega e ɗomka
e caɗele kala hoorejo leydi ndi e yaadiɓe muma ala kala vision woni yiyande moƴƴere nde ɓe jogui ha leydi ndi wawi yiitade hen hoore mum ɗum ko konngol ɓe erima so tawi leydi ndi heɓɓitaka ɗo ndi fayiɗo ala kala ko feewi hen to Algérie wonande directeur général beya noon ko banque algérienne e gardegol lajar a l'Autriche o holliti ɓoyata ɗo e balɗe dabɓe maɓe guddit boñuji ɗiɗi taw ko banque jaltowa e beya hakkude Mauritanie kame Sénégal goto wonata koto Nouakchott goɗɗo koto Dakar taw yalti koye banque beya mo ganduɗa peccaɗo pecce nayyi e nder leydi Algérie taw ganduɗa beya e hoore mum ko banque centrale kono BNA ko banque ñamale CPA ko banque remoɓe ene wonde banque goɗɗo mo leydi Algérie ɗum ɓoyata ma yi nangue leydi Algérie ma yuɓɓin ɗum to Mauritanie ha to Sénégal kala sen wi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗena délégation timmuɗo giwɗo to leydi Côte d'Ivoire taw kadi on délégation ɗowi ɗum ko jagorɗo konu tenen Ibrahima Ouattara hoorejo jagorɗo konu mo leydi Côte d'Ivoire on ɗowi on sete timmuɗo ene ari hen wonande jagorɗo hakkude leyɗele woni affaire étrangére mo leydi Togo ngam jokkude kaldigal hakkude leydi Mali kame Côte d'Ivoire ngal kaldigal hanki dañi toɓɓere nandirande ɗum ko caggal nde téléphone kuppi hakkude galle Kuluba kame galle lamorgo mo leydi Côte d'Ivoire hakkude Alassane Dramane Ouattara kamene wonde colonel Assimi Goïta message ni yahata téléphonique gueɗal gadigal ko wattude ngol ɓoggol ha ɓen lamɓe ɗiɗo galleji ɗi mbatta haaldude guittodira compa caggal ko leyɗele koddiɗe kadi rendude gueɗe kewɗe no fewi ko wona ɗum ko nden jonde hanki kaldigala ɓe garti ko fate banggue capanɗe nayo e jeegomo koninke mo leydi Côte d'Ivoire nangaɓe e mbadi mercenaire en ne dumba e nder leydi ndi Mali kono ɗum ko ngal kaldigal ma ngal jokku ene gasa ɓoyata ɗen gueɗe kala maɗe deftu lawol kono toɓɓere mantinide ma leyɗel ɗiɗɗe jokkodirto banggue kaldigal kame golle nde tawno ko leydi gotiri woni ɗona joni koto leydi Mali keddotoɗen gartoten ko fate banggue nandiral sifande jaam Alger 2015 nden jonde mum jottinoma nogas e goho nduɗo hen lewru décembre to Bamako kono noon nden jonde ne ɓolɗi no fewi yogay ɓen pelle jamnoɗe nden sifande ɓe kolliti ɓe jowi kala ko fati e banggue ɓe jowi ɓe kolliti ɓe jowi kala ko fati e banggue gueɗe kewɗe nandiranoɗe e nder yoga e fannuji caggal teskadeɓe laamu ngu ene ngakki ɓeydude hen darde no foti wawde yarude ni ɓe kolliti kamɓene maɓe jowɗum haaɓe jiiya ɗoɓe jogori fawde koyɗe maɓɓe ɓeydude nden ka e kisal armée leydi Mali Turki walliti leydi Mali taw koye laakon kono hinde doron ɗum noon ko wallude Mali ha ɓuura wawde tekkinde nden ka e kisal muɗum ha ɓuura wawde tekkinde nden ka e kisal taw koye nder leydi ndi e hoore muɗum. Assalamu alaikum, komin Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Keddaram tan ko radio e télé weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine ma. Khalidou Koulibaly radio e télé weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa renoɓe kasoji ɗi Mali ha tenti Bamako wonnoɓe hofgo juuɗe mumen guine tolno e temedere nogas waktu ko hande gasata kono kadi ɓe kolliti ha ɗo hen ɗum ɓe fuɗɗuno guila 19 duɗo hen lewru kono ɓe kolliti ha ɗo ala nandiral keɓangal ɓe kolliti ñande nogas e jeegom altine paaɗo so tawi laamu ngu artani kaldigal koɓe jokkoɓe wi syndicat maɓɓe wonande Dawouda Konaté koɓe gulliti ko waktuji ɗiɓe ndenata ɗi ne juuti no fewi ten ha hande laamu ngu yurnitaki koɓe goyata ko sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry rewɓe ɗiɗo mbiyama teep kono ɓe gona mawɓe koɓe sukaɓe seeɗa jaggama taw jaggiɓe ko ɓen tambiɓe nden kay kisal haɓade huɗo bonko ko hinde drogue e ko fati hen kala 200 kilogramme drogue woni ko tetta taw ko drogue mo mbiyata kusa guiwowo toon to Sierra Leone jawɗo warde hanɗinde ɗum noon ɓe nanga koto nokku nanga koye commune mo Koya kamɓe ɗiɗo kala
oɗo sanon ɓe koliti wona kamɓe jeeyi kono won inde ɗe ɓe kaali leskoji enen jokki e ɗiɗon fannuji colonel Mamadi Doumbouya tinama ñande altine walla min ñande talata nde yeehi to bowal laɗi diwoje ngal Ahmed Sékou Touré ngam jaɓɓade toon laana ndiwowa ka hinde jet privé ganduɗa mo marque mum woni C9 C9 SPM taw kadi ko kessa pula andaka nan so tawi ko kanko jogori nadde makko mo ɗannoro e haajuji leydi makko e haajuji makko ko ay wonde kala gale lamorgo ngo suwa taw wadde hen commentaire tribunal mo leydi tribunal mo Conakry tribunal désigné hanki waɗi lawol jeyɓiwol heccanki waɗi lawol jeyɓiwol Moussa Dadis Camara gonnoɗo hoorejo leydi ndi gardinoɗo CNDD 2009 kam tigi hanki darti e yeeso oɗon baara kono e konnguli makko ɓuri ñaadde hollide ko jaabotako magistrat uji o jaabotako ɗumen namde mumen o holliti hewɓe hen gona yimɓe namdotoɓe goni koye wadde provocation hakkude makko noon e gardiɗo ngal tribunal ɗe mbino wulde jaw kono wo arti so tawi ɓen jaɓani ko haali ko kanko ko neɗɗo numɗuɗo gonɗuɗo saabu no gasi ɗiɗi million copreji dollar ɗe o tettuno omo wawno waɗoyde e compte makko o rokka suka makko no waɗi ɗuma koye boñmo leydi ndi ɗum woni ko ɓiɓɓe leydi ndi naftorto ha oɗo henna ñalawma hande mo gonɗen to leydi Guinée nandiral heɓaka ko hande fonno uddidde galle Fouta Diallo to Conakry ko noon haɗo ɗo kenɗen en keɓani taw laaɓede so tawi nandiral heɓama hen walla suwa taw to Côte d'Ivoire nayo darinoɓe e yeeso bar ko fate banggue ñawore mumen taw koye wargoji bannoɗi 2016 to Grande Bassama wonnoɓe palage uji ne ɓufto felloɓe ko ɗon gaari ha jooɓi 19 fittandu ɓe nayo kala ñawore mabɓe dirtinama ha no gase jeetati ko nden ñawore mabɓe jogori gase ɗum ko caggal nde procureur ñaagui tribunal ngal ko ɓuuri yawde oɗo saaha yiddema ko yooɓe coke kaddi gurdam mabɓe goɗɗo dogɗo nottortoɗo inde Kunta Diallo nde watte mandat d'arrêt international ko ay wonde kala no gase jeetati ndu lewru nden jogori gasoyde ha laaɓa so ɓattima mayde hitande leydi Côte d'Ivoire Abidjan e ko wona ɗum kala ko bandiji non tan ñaaƴa biftotoɓe taƴoɓe tettoɓe mo jiiɗa kala woni guiti mum ko dañje ko feetiri ene wujja ɗum jeeyi sababu laamu ngu yaltini 17 ujunere taw ko gorko koninke renoɓe oɗo saaha yimɓeɓe e jawɗele mumen ha gona e nden kay kisala wi jayde France 24 Togo président hoorejo leydi ndi itti e golle muɗum jagoɗɗo konu kame chef d'état major général armé leydi ndi ɓe guittama koɗen keɓani ko laaɓi ma en garto e oɗon kabaru caggal nde loni yaltini cimtol mum to RDC Congo woni expert de loni nde ɓe jaltini ɓe kolliti wonande rebelle M23 ene caggal mabɓe konin koɓe kame laamu leydi Rwanda ɓe kolliti novembre 2021 octobre 2022 laabi jondi konin koɓe leydi Rwanda balliti guilay armé hay kabirɗe kala wonande on rebelle Rwanda nanirani ngol konngol e weluya ɓe jeddi ɗum ha mimi leydi hanki wi porte parole galle lamorgo mabɓe min konin ko mabɓe meeɗa wonde caggal rebelle mo M23 to Cameroun André Onana mo ganduɗa kam woni gardien Lyon mo leydi Cameroun oɗo saha holliti subaka nde o acciti golle mum jaro duuɓi nogas e jeegom ɗum ko caggal nde pele waɗi hakkude makko e kocce makko taw ko toon to kata holliti hande o acciti golle makko ha laaɓi joolam jabeeri jeheten ko toon to Washington tumɗo woni Joe Biden ne tuumi wonande hoorejo leydi Corée oɗo saha ene walliti armeji kame peeje kala wonande groupe Wagner e nder leydi Ukraine Pyongyang holliti ɗin konnguɗi gona goɗɗi ɗum so tawi ne laatti yoɓe gaddu hen dalillaji labɗi ceer États-Unis de Amérique hoorejo leydi ndi rentini ɓiɓɓe leydi ndi oɗo saaha wonɓe e jultoyde e guure mumen e nder leydi ndi kala gam heɓanade nouvelle kame mayirɗe hitande kala kono kadi ko won peƴƴerde mawnde nees galas woni ko jippi ha ganduɗa auto ji kewɗi mbawata yaade dañi hen auto ji kewɗi baɗɗi hen accident ji waɗi hen yimɓe hewɓe gañiɓe hen o wasima yimɓeɓe no jarata seesa kala mo dañani jultoyde gam ben peƴƴe wonande nees ne wawi surade haɗeɗo henna gueɗe
usto e nder nokkuji ka ko en Texas kame nokkuji a keddiɗi kala Afghanistan rewɓe hewɓe hanki jippimay boli ngam hollirde mette mumen ɗum ko caggal nde laamu taliba dartini jangde rewɓe to université ji leydi ndi ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no fewi to leydi France subaka hande o e nder ñalawma o ɓooyani ha woro to 10e arrondissement mo Paris ko pello goto kam yaltini fetel felli wonande piyande kewɗe no fewi yoɓima pittali yimɓe ɗiɗo tatto gañima hen ko wona ɗum ko noon gorko mo duuɓi 60 tumaɗo heɗɗumo naggama gam leskoji en keɓani andude noon holko jeeyi sababu ɗum ɗon musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garande en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar tetti malaki jaam yo jaam Allah hiranen ñalawma janggo so jomiraɗo haaji ko musidɗo moon haali Abouba